caloɗen salo wurde a wuranani leñol ma salo wasde haalde ɗemngal ma pullo jangude pulaar ko fodde ma salo yeebaade pinal ma sa wuri yo tine e leñol ma so yaadu waɗi jango ngol hattuma salo wurde a tinaka e yontama salo maayde jaada e inde ma daro dado gollana leñol ma ngol tina a wuri ngol hattoñade waɗi yaaduma golluko moƴƴi mbel ina simte caggal ma kala yonta garɗo daro haala ma ha sikke ni ko ɓe yontidaaɓe e ma taw ɓe tawani noon so wona inde ma rokkatama ɗum noon ko gollanade hoore ma murtude jooɓi wonko heddi ɗo inde ma ko karwas kaso e kasanka kala cuɓiɗa ɗege ɗe mettanima ha foti e mayde pulaar ɗemgal ma ko ɗum saabi cellal e nema kala mbasɗa murtude ko ɓamtari leñolngol tan muyanɗa seydi joob wonko heddi ɗo inde ma tijjani an kala yonta garɗo haalata haala ma tidde golle e tiiɗedema pulaar ɗemgal ma ɓoygol aduna kay wona ko ina yejjitma amadou paati welde mi jaƴƴata inde ma duuɓi ɗiɗi mbiɗa laati almudo ma ko cukagu e cagataɗo jaaruɗa hay cukalel ni a accani caggal ma saka inne joftini e ma kono leñolngol kam wona ko ina yejjitma ceerno ko leydi kala wonko fadira woto hep ka anda ko nanguira aade ko kumpinaɓe ina majjina Moustapha Booli kan ten Yusuf Gueye jikko tafsir kala baɗa noon ka haala ko kañum jeyi nde mbiɗon darnade leñolngol ko noon teyi wadde inde mon keddima ha cayi caloɗen so pulaar ko lekki darɗen kitowa sukka ɓuuɓa fulɓe cakko peeje cakka so pulaar ko jawdi jamnen wuura tewe kosam nebam sirme wuura caloɗen jarɗe e yonta men tiɗen golle gollanen saaha men golloɗen ko tiiɗi desnen dartude so laatima ko mayde tan arda ar gollu sabba andani jahta kuɗol e miijo jalluɓe umar jiɗi pulaar te bomo jawdare maayo ɗo agaɓe aynaɓe gendi ɓiɗo ɓeddajo ɗo e amris gendi fulɓe ina ñalli nogas e jeenayyi lewru men bowti hitan ñaɗiɗi e nogas e goho uddal duɗal men tabital pulaaru on jettama on jaharama on jafnama moƴƴi